jam hiiremon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hannde ko ñalawma alhamis hayru ko 12 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji moon e ɗemgal Pulaar. jiɗoɗen d' abord ko toon to États-Unis hono kanko biyeteɗo O.J. Simpson jarannoɗo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ene wayno sankima hannde toon to Las Vegas o sanki galle makko e nder lettere mo ɓe bindi kam ko famille makko kanko O.J. Simpson ene wayno ɓe mbi wonno sankima e subaka e toon to Las Vegas ɗum noon sanki ko caggal nde wondi e ñaw patunde e cancer. kanko O.J. Simpson noon ko neɗɗo gandade surtout e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nayyi ha ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e joyyi. ɗum ko caggal nde o takka kanko O.J. Simpson wonde o waɗi debbo mo mon menno resde biyeteɗo Nicole Brown Sampson kadi e sehil muɗum gorko kanko oɗon debbo biyeteɗo Ran Goldman. ne wayno ko ɓeɗon tawa koye toon to nokkuɗo ɓe debbo onno to ene mbara ɗum woni ene wayno ko caggal muɗum e nder ñawore waɗunode e nder hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e joyyi tawne avocat ji kewɗi ne gonno hen taw ardino ɗum ko kanko biyeteɗo Johnny Cochran ene wayno ɓe mbawino défendude kanko O.J. Simpson surtout kadi ñawore makko nde fuɗɗi nde ko caggal duuɓi tan nde ñawore wonde wanno toon to Los Angeles ha waɗi wuuro Los Angeles fof ɓe ɗiɓi sumede on ɗum noon ko ɓallejo goto ne wiye Ranni King nde fiya taw ko police ji pi ɗum wontira Simpson donc nde ñawore makko kanko O.J. Simpson fuɗɗi nde ene wayno ko kanko avocat ji makko kanko ko O.J. Simpson ɓe jaltinino wonde hono goto police ji enquêtannoɓe ɗi ko neɗɗo gandiraɗo ko neɗɗo gañƴo ɓaleɓe surtout kanko biyeteɗo Mark Foreman e kadi ɓe mbi wonde ɓe mbawino kadi oɗon saaha hollude wonde ko gueɗe kewɗe surtout ƴiƴemeji makko ko ƴefta ko e gueɗe ɗe ganduɗa kanko O.J. Simpson wiya kanko jeeɗe ɗeɗon gueɗe foof ene wawi taw ko gueɗe baɗaɗe hen ko hunde nde fotani wonde ɗum waɗi donc wawi wonde foof e nder hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi taw ko kanko gonɗoɗo procureur Los Angeles biyeteɗo Marcia Clark en wonde ballidiɗo mum hono biyeteɗo Chris Darden ene wayno ko ɓe mbawi perdude oɗo ka ɗum noon ene wayno kanko O.J. Simpson ko takka ko wona kanko waɗi ɗum kono e nder hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi ene wayno ko tribunal goɗɗo kadi ene wayno fawima ko kalis wi wonde ko kanko woni responsable mayde ɓeɗon ndeɗon ñawore noon ko ñawore civil wonno ene wayno ko nden o takka powa kene wona capantati e tati million yo yob guil nden ene wayno ko waɗi jewte kewɗe kono en toujours mo continue wiide wona kanko wari gonnoɗo jumsuɗo makko biyeteɗo Nicole Brown Simpson e sehil muɗum gorko biyeteɗo Ran Goldman ko way wonde fof ene wayno ko kanko O.J. Simpson o maayi hannde ñawore makko noon e nder hitande ujunere temedde jeenayyi ɓeydi kadi hollude hono Amérique no wayi feccade saabu nde o tawa wonde wona kanko wari ɓeɗo nde ɗum ko ñawore criminel ene wayno ko ɓaleɓe foof weltade ɗumen noon ko wiide wonde ko tubakoɓe nen continue hannde ne ena mbaɗa doole mumen pour tampinde ɓaleɓe walla kadi au moins ko weltare mumen ko wiide wonde ko ɓalejo joguiɗo kalis kam au moins wawi ƴeftude avocat ji pour défendre hoore mum kono noon banggue tubakoɓe to ene wayno ko ɓuuri hewde hen ko bojji wiide wonde ko kanko ko criminel o paamo yeehi kono noon caggal nde o ñaawa kadi ko fate civil wonde o fawa capanɗe tati million ene wayno ko tubakoɓe hewɓe beltima kono ɓalleɓe kadi o mettiri mumen ko ɗum waɗi e mayde makko hannde kadi ene wayno so tawi réaction ngaji ƴeewama partout e nder télévision ngaji ɓaleɓe ɓe no cunorto ni en wona noon tubakoɓe ko cunorto ko wawi wonde fof ene wayno kanko O.J. Simpson ene wayno o sankima hannde mo yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom toon to Las Vegas galle makko kadi ko communiqué mo galle makko windi lettere pour wiide o sankima toon to Washington noon suudu représentant ene wayno ko kanko Marjorie Green Taylor ɗum noon ko représentant jeeyaɗo toon de Georgia omon continue haare makko ha hannde wiide wonde ko feere fof nde waɗi mo ittu hono kanko biyeteɗo Mike Johnson e gardugol muɗum toon to suudu représentant ji ɗum noon ene wayno ko continuité mo yenna ɗum ha hannde o wi ko wiide wonde ko Mike Johnson e nder dumunaji ɓennuɗi surtout wawi jokkodirde démocrate en wawi wallodirde mumen surtout henna ha signino won facture aji won ko fati budget mo gouvernement fédéral États-Unis ɗo hannde ne wayno ko kanko Mike Johnson wonko fadimo ko fate surtout won facture gonɗo toon facture o ne waɗi balle patude e Ukraine ene wayno ko kanko Marjorie Taylor Greene ɗum noon kadi e yamirore ummande toon to ancien président Donald Trump kala ko fate wallude Ukraine ɓe ngala hen kamɓe républicain wawi wonde fof ene wayno ko kanko Mike Johnson janggo mo ɗaminama o yaha toon to Donald Trump o jokkodira e muɗum kanko Marjorie Green Taylor ko sehil Donald Trump no fewi kono o haali o wi wonde ko haysindo Mike Johnson yeehi toon kanko ko haali ko kala nde Mike Johnson waɗi jungo muɗum e oɗo facture baɗɗo ko balle patuɗe en Ukraine e kanko ma waddu peeje makko pour wodde beele Mike Johnson itte wonde ardade républicain surtout ardade suudu représentant donc o haare mawde wonande kamɓe républicain ji toon to Washington oɗo sadio ɗon kanko Mike Johnson e wayno ko hanki ñalawma fottino e kanko Marjorie Green Taylor kono ene wayno ɓe batu mabɓe ala ko addi
pour yoɓe nanodir wawi wonde fof goto maɓɓe fof nana fooɗo oɗo sadio en pour banggue muɗum. Mike Johnson noon hawnaki so tawi démocrate en janti hen hay goto wawi ittudemo pour wonde gardiɗo suudu représentant kono noon démocrate en won condition ngaji mbaɗi hen pour so tawi omo yiiɗi continude heddade speaker ko mbiyata ko gardiɗo suudu représentant wonko kañumen ko namdi donc waɗa ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko haare mawde jogori wonandemo kanko Mike Johnson ɗeɗo balɗe garoje. hande toon to Washington en leydi ndi États-Unis fof ene wayno ko kanko Donald Trump ancien président omono hutoro campagne makko oɗo sa joni wiide wonde hono kamɓe démocrate ene wayno koɓe añɓe pour ko fate kala ko wiyete chrétien ji e wiide kadi en wayno ko leydi États-Unis constitution mum foti basade koye chrétien ji ɓe jaltini oɗo dumunno fo deftere taw ko bible non seulement ne waɗi gueɗe partuɗo en constitution woni hen mais ne waɗi kadi gueɗe ɗi ganduɗa jimɗi ko fat partuɗo en ono yimɓe yimoɓe pour campagne makko kanko Donald Trump ɗum ɗo fof noon ene wayno ko kanko Donald Trump mono continue wadde ɗo joni message uji wiide wonde ko démocrate en ko laamu men ko yimɓe anɓe ni hay christianisme haale e nder États-Unis ɗum ɗon noon ko message uji ɗi ganduɗa oɗo saa joni ene ɓeydi yajji e États-Unis won pasteur aji kewɗi jaltuɗi e oɗo dumon enen cemtina ɗum ɗon mbi wonde ko kala ko woni constitution leydi ndi ala ko nawdi ɗum ko fate christianisme e kadi bannon pour mabɓe démocratie riwtani chrétien je julɓe e juif en yo gondu ɗum noon e wayno ko oɗo saa joni hono kanko Donald Trump ko gueɗe ɗe hutorto pour wawde sernude américain ji surtout kadi wawde hutorade peeje makko ɗum wawi wonde fof pour beele chrétien ji ene mbasa wotande hono ko Joe Biden. habaruji men international toon to Ukraine ene wayno ko missilaji ɗeɗo balɗe fof nene continue ne jana e guure kewɗe toon to Ukraine ɗeɗon guure noon ne jeeya hen donc ene wayno ko ɗeɗon guure ne jeeya hen Kiev, Odessa, Kiev, Zaporizhia ene jeeya hen kadi banggue rewo fonnangue leydi ndi surtout toon to Kirki ɗum noon ene wayno hay subaka ene wayno ko missilaji kewɗi en jani son taw ɗiɗo missilaji ne gonde kadi drone aji taw kamɓe so ruisinaɓe ɓe toɓɓata oɗo saa joni ko nokkuji fewnude ko fate en électricité kono en wayno ko gouvernement Ukraine en wayno ha hande ene continue hande ñagude fade États-Unis balle ɗe ganduɗa ene bloquea oɗo saa joni taw ko républicain ji mo bloqué ɗum tunnade no CNN haaliri oɗon facture so ari no hawnay kadi mami dañ ko mbiyata hunde défendoreɓe ko taw ko mbiyata patriote ɗum noon goytugol ngol wona laamu Ukraine tan no wayno ko hay population en continue faama wiya wonde holko woni sababu kamɓe républicain ji toon to États-Unis ene continue bloquade balle ponnoɗe arte mumen ko fate wallude men e hare nde goni ko ɗo saa joni contre Russie. hande habaruji men international toon to hare wonde toon to Palestine ene wayno ko e ñalawma he wote en ɗamin noon ma wat toon to Nations Unies ɗum noon ko dañje hono sinnaɓe organisation Palestine wonde membre ɗum noon ko hunde wawde hawnaki maaro kono en ɗamina hono kamɓe États-Unis maɓe continue wadde veto maɓɓe pour hadde hono Palestine naɓe wonde membre Nations Unies. tugnade kadi habaruji gomiri toon to Washington hono kanko gardiɗo forces armées mo États-Unis o wawi kadi jokkodirde e tolno makko mo Israël pour haalde ko fate en États-Unis no yiiri hadde Israël pour wiide no yanoya toon to raf en wayno ko kamɓe Maison Blanche ɓe mbawi nder communiqué jaltuɗo ɓe kaali cakti hen hono ko ɓuri hewde e haaluji hakkude makko kanko Astan e kanko kadi Gallant ɗum noon ko yimɓe ɗiɗo ardiɓe forces armées mo États-Unis e forces armées mo Israël e tugnade hande ko habaruji gumri toon to ministére to piriɗo ko fate cellal to Gaza ɓe mbi ken wona ɓe mbi ko famɗi fof 33,155 neɗɗo tako Palestinaji warama tuggi tan jeeɗiɗi octobre ha ɗo gonɗen ɗo ɓe mbi kadi no ken wona 76,9 neɗɗo oɗo saa joni ko yimɓe gañiɓe won ko ɓuuri hen hewde hen kadi ko ngala ɗo safri ɓe mbi noon e nder 33,155 yimɓe maɓe ko ɓuuri hen hewde ko sukaɓe rewɓe ɗum noon kadi ko sibabune bombardement ji Israël neldata toon werloto toon to Gaza. Israël noon tuggi tan ñande jeeɗiɗi octobre ha ɗo gonɗen ɗo ene wayno yimɓe maɓɓe maɓe tugnade hande Al Jazeera ko 1,339 neɗɗo. habaruji men international toon to Sénégal hono kanko gouvernement makko kanko président Bachir Diomaye Faye en wani wono continue hande hollide e pellital mabɓe wonde ƴewtade kala gueɗe ɗe ganduɗa ɗo ngaalu ummotono walla ɗo ngaalu natanno toon to Sénégal ɗum noon dominaji habaruji men international toon to Sénégal e tugnade kadi e ko habaruji bindaɗi e radio France international ene wayno ko collectif walla ko dental rewɓe puɗɗimo wullitade oɗo saa joni mbi wonde ko gouvernement kes baɗaɗo toon to Sénégal o ene wayno ko rewɓe
ƴeftaɓe hen ene famɗi no fewi ɗumnade noɓe kalirni mbi wonde koye nder capanɗe tato ministre ƴeftaɗo son ɗum noon nomaɓe rewɓe représentation men tan ko 13%. ɗum noon ne wayno ko rewɓe nayi ƴefta e nder capantato neɗɗo nomaɗo son ɗum noon kadi ko hunde telli no fewi par ce que noɓe mbiri e nder gouvernement cakkitto mo Macky Sall rewɓe ne wayno joguinomi hen ken wonata 18%. ɗum noon ko hunde nde ganduɗa oɗo sadio ne wawa wonde ene wayno ko ɓeɗon rewɓe renduɓe signimi oɗon lettere maɓe gon 250 neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa ko personnalité ji mawɗi kadi organisation ngaji kewɗi an jeeya hen 29 organisation kañum fewi kañum cinnini oɗo lettere fatude e laamu makko kanko Bassirou Diomaye Faye tugnade e konguɗi makko kanko Aminata Fan Niang kanko woni mawɗo association des femmes juristes kanko hoore makko mo jeeya signinde oɗon lettere o wi wonde ɗum ɗo ko hunde waɗiɓe kawis no fewi et surtout yenno kadi tawde nguɗo laamu arnoke ne wi kone ene waylo no gouvernement waɗirte toon laamu laamirte toon to Sénégal ɗum ne jeeya projet ji mum donc eɓe ɗaminno wonde ko so tawi laamu ne ƴefte rewɓe dokke hen gaɗal timmugal surtout kadi gaɗal tawde rewɓe kañum koyemen e tugnade hande konngol makko no haalirni o ala sikkirade wonde ko rewɓe joguiɓe computal enen toon to Sénégal e rewɓe kadi joguiɓe ko wiyeteno karallagal wawde wonde e nder kuuji poste uji kewɗi taw kadi ko poste uji ɗi mbawi wadde ligguey mum enen goodi toon to Sénégal ɗum noon ko kanko Aminata Fan Niang halɗum debbo goɗɗo kadi biyeteɗo Seydi Gassama on kadi ko kañum koni directeur Amnesty International toon Sénégal o wi wonde ko ene wayni ko donc ene wayni ko poste uji no ƴeftirte ni ene foti wonde hunde ko fate kuulal ngal kadi ko kuulal janggal kuulal ngal paamagal taw wona politicien ji ne garata tan ƴefta no bellira wawi wonde fof ene wayno oɗo sadio noon kamɓe toon to gouvernement Sénégal ko rewɓe nayi goni hen hande toon to gouvernement mo Sénégal e tugnade kadi habruji gumriɗi toon taw ko analyse baɗaɗo ko fate hol yimɓe ƴeftaɓe hen journée uji kewɗi nodduto oɗo sadio ni hono généraux ji ɗiɗi ƴeftaɗe toon ɗi taw ko généraux ji ɗi ene wayno ko yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe waɗanoɓe dégradé walla ko yimɓe joguinoɓe caɗele kanko Macky Sall hen général goto ko biyeteɗo général Jean Baptiste e général goɗɗo biyeteɗo Birama Diop ene wayno tugnade kadi e Jeune Afrique o haali hono kamɓe ɗiɗo généraux ji ɗiɗi ene wayno ko yimɓe ɓe ganduɗa en kamɓe Pastef ɓe miijima pour wawde weltinde ɗumen saabu wasde mon weltade e nder gouvernement Macky Sall e nder hitande ujunnaji ɗi 21 hono kanko général Birama Diop kanko wonno nden chef d'état major des armées o wawino tude Macky Sall pour famnude ɗum wasde mo weltade surtout en Macky Sall yamirde armée o armée Sénégal yo naade e guure ɗe surtout en wadde ko wayno couvre-feu en ɗum noon ko caggal nde seppuji mbaɗi toon ha bonandeji kewɗi mbaɗi toon e guure Sénégal ɗum noon ko ɗum waɗi sababu nde wasde mo weltade sababu nde kadi hollude Macky Sall wonde weltaki hen ko ɗum woni sababu kanko hoore makko o yi wonde Macky Sall tellinimo e grade mo wonno hono kanko biyeteɗo Jean Baptiste noon kanko ene wayno oɗon général o weltanoki pour wiide wonde ko hono capitaine Seydina Oumar Touré on kadi ko neɗɗo enquitannoɗo ko fate affaire Adji Sarr ko gendarme wonno ene wayno ko kanko hoore makko jeeyno oɗon conseil enen ko wayno ko oɗon saha conseil oɗon goomu fof toppitiɗo ko fate enquête o darinomo wiide wonde ko hono kanko capitaine Seydina Oumar Touré o fotani seekede kono ene wayno Macky Sall caggal muɗum heɗaki ɗum ɗon kañum hoore mum seeki Seydina Touré ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum kañum hoore mum ene wayno ko usti grade uji muɗum hono kanko général Tine caggal mum neldi ɗum toon to Russie yo won ambassade tugnade galle jayni gom surtout Jeune Afrique no haalir ni wi wonde ko kamɓe gouvernement Bassirou Diomaye Faye artirde ɓeɗo ɗiɗi ene wayno ɗum noon ko wiide ne yopto walla ko ƴeftude yimɓe ɓe ganduɗa mécontent wona yimɓe compétent kono noon ko ƴeftude yimɓe mécontent addude ɗumen e gouvernement oɗo saji joni ko ɓuuri wonde himɓe mabɓe kamɓe gouvernement kanko Bassirou Diomaye Faye ko huccitande kala ko fate en e gueɗe patuɗo en no jawdi heɓirtuno toon e nokkuji jawdi to heɓete to moftere ko fayno ɗum noon donc wadde enquête aji kewɗi ko fate en kaali so tawi meeɗi bonnede walla meeɗen bonnede habruji men international hande toon to Mali tugnade kadi ko winda toon windi ɗum ko France 24 e nder journal mum bindeteɗo on gouvernement militaire gonɗo toon to Mali ene wayno koɓe mbaɗi kuulal ngal wi wonde ko kala galleji jeyandiyankoɓe oɗo sahaji enen kaɗa ko haalde kala ko fate parti ji politique gonɗi toon e organisation ngaji tawde ɗiɗon parti ji politique ene wayno ko kamɓe gouvernement militaire gonɗo toon ɓe mbaɗi ɗumen suspendre ɗiɗon parti ji politique ko ɗum noon ene wayno ko donc ko wawi wonde fof ene wayno ko fedde Nations Unies toppitiɗo ko fate droit de l'homme oɗo sahaji joni wi kono ene jogui fayre mawde surtout ko fate hadde
kala ko fati galleji janiyankoɓe haalde jogade liberté et surtout kadi suspendude parti politique gonɗi toon ene wayno ko gardiɗo parti mo mbiyata convergence pour le développement du Mali mbiyata ko dem o biyeteɗo Husseini Amion Guidon o haali kanko hoore makko wi wonde ko oɗo saha joni ne woni malinaɓe ne poti ummade ko fati ko wiyete désobéissance ha oɗo gouvernement gonɗo walla laamu militaire gonɗi toon laamu ngu fotani wonde toon laamu donkungu wawde ummanade humtude hajuji malinaɓe ɗum noon kadi ne wayno ko kanko biyeteɗo Husseini neɗɗo goɗɗo kadi kañum meeɗi wonde ancien premier ministre biyeteɗo Moussa Mara kañum hoore wonno premier ministre tugui hitande ujunnaji 2014 ha ujunnaji 2015 kañum hoore mo wi wonde ko mo ñaagui yimɓe ardiɓe to oɗo gouvernement gonɗo toon to Mali on duttiti caggal pour que décision ngaji ƴefti ɗum noon ko décision ngaji ɗi mbawa jogade nafoore e ko fate en ɓamtare leydi ndi ɗum noon ko wiide parti ji politique toon suspendude ɗum e kadi hadde kala ko wiyete liberté kono kanko biyeteɗo Mohamed Chérif Kone on kadi ko magistrat wonno e kañum oɗo saha joni gonɗo caggal leydi caggal kañum hoore mum nde seeka kadi nde hulini nanggue wi ko kañum hoore mum noddi ko wonde ko malinaɓe noddi malinaɓe fof yo gummo pour mbaɗa ko wiyete désobéissance o wi wonde ko ene wayno ko gouvernement gonɗo toon kanko Mohamed Chérif Kone o wi ko gouvernement mo ganduɗa ala hankkadi droit wonde toon laamu muɗum natti wodde guila ñande nogas jeegom mars tan ujunnaji 2024 ko ɗum ko nden woni nde signodirno nde jamnirno e CEDEAO pour so tawi oɗon date yontima ɓe garta laamu ngu e juuɗe civil en ko wawi wonde fof ene woni ko caɗele mawɗe goni toon oɗo saha joni hakkude siji lunde e parti e kadi ko wiyete en galleji jandiyankoɓe toon to Mauritanie tugnade kadi habaruji gumiri toon to taqaddumi ono suko goto nanggama toon to Zora ɗum noon ko caggal nde kanko hoore makko o fi labɓe si ɗum wolli gottuno goto ɗeɗon labɓe noon ko waɗi ko leegal gongal toon to Hayi ɗum noon ko toon to wuuro wiyetego Zoyrat tugnade habaruji kamɓe police Zoyrat moɓe kaali Facebook mabɓe mbi ko ñande alarba ɓen ɗo ɗum noon ko kikiɗe alarba ɓe mbawi nangude oɗo moɓe tuumi ko kañum fi biyeteɗo El Gawri o fi ɗum ene wayno ko labɓe kenol laabi tati ene wayno oɗon mo fi labɓe o kañum hoore mum ɗon transfert to clinique gonɗo toon Sinim toon woni Safrere ene wayno ko enquête o nen continue oɗo saha joni e tugnade hande enquête o ene wayno ko kanko piiɗo labɓe o ɓe mbi wonde ko takka ko sibabude kanko hoore makko tuumaɗo wonno koye wujjude donc ko wawi wonde fof kanko takkaɗo o mona oɗo saha joni o transfert am toon to commissariat toon to Zoyrat omono continue nanguede e kadi ñawore makko toon to tribunal hande toon to Mauritanie e tugnade kadi e ko kanko imam mawɗo toon to juma gonɗo toon to Nouakchott biyeteɗo Ahmed Oula Lemrabat Oul Habib Rahman e nder konngudi ɗi ƴefti ɗum noon ko sibabu nde julde korko nde o haali o ñaguima parti politique walla candidat ji toon to Mauritanie pour dumun garowo o ñaguima hono candidat ji e parti politique toon to Mauritanie tinnare mumen yo jogo ko wiyete responsabilité kellifagal e kadi e yiɗodirde to yenna kadi e nder élection ngaji walla woteji garoji e mois de juin pour suɓade gardol leydi o haali hen gueɗe kewɗe no wi wonde ko gardiɗo leydi ndi oɗo saha joni ene wayno ko wawi wallude leydi ndi henna deejre wawi walla ɗum kadi yimɓe haaldude oɗo saha joni leydi ndi ene wawi ene andira wonde ko kañum hoore mum walla e kadi en wayno ko wi wonde ko gueɗe kewɗe mbaɗama ɗum noon gueɗe ɗi kewɗe ɗe kadi ko gueɗe ɗi ganduɗa en tawde mbawi wallude leydi ndi wonde leydi gooti kono kanko gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikhul Ghazouani kanko hoore makko ene wayno ko julde korka nde ko toon to juma ɓoyɗo gonɗo toon to Nouakchott e ɗum noon o julde toon ko yimɓe hewɓe jeeyaɓe gouvernement makko e kadi chef d' état major ji makko toon to Mauritanie hande tugnade kadi habaruji gumiriɗo toon to journal biyeteɗo Info Plus ono kamɓe autorité ji Maroc ɗum noon ko forces armées royal marocaine ɓe mbawi kadi dandude ken wonde 54 neɗɗo taw kadi ko yimɓe wonnoɓe laana nga kadi ko laana guminoka toon to tufɗe gonɗe toon to Mauritanie e kadi ko wonno annimaɓe ko yaade toon to guure taw ko île Canaries ɗum noon nadde toon to Europe kono ene wayno ko caggal nde laana ka dañi caɗele ɗum noon ko ñande alarba hanki 10 lewru avril ene wayno ko kamɓe laana ka dañi caɗele ɗum noon ko caggal nde laana ka yeehi ha ken ɓuura ken wona 166 kilométre ɗum noon ko banggue wargo Dakhla ene wayno ko nden woni kamɓe ko Maroc naɓe ɓe mbawi arde ɓe an dandude ɓeɗo en donc hay goto men mayani oɗo saha joni kamɓe ko ɓuuri hewde mabɓe nana e hôpital uji joginoɓe hen gañande walla joginoɓe hen caɗele cellal wawi wonde fof ene wayno ko ɓeɗo foof gummino koye laana ha no ɓe mbiri ni kadi ko yimɓe jeeyaɓe Afrique no banggueji ko mbiyata sud saharien e kadi ko yimɓe joginoɓe anni e yaade toon to guure gonɗe toon to île Canaries bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogonnoon hannde e ɗemgal Pulaar
a sifti noon tan hannde ko alhamisa sappo e goho lewru avril hitan ujunere temedde jeenayyi yen mbaal jaam ha janggo kadi on jarama.